Dinguiral Lulal Thionté Tarindi. Le Dinguiral, centre de formation littéraire et environnementale. Dinguiral e manamum garwanijo ɗimniyankewo ko boowal lakkitingal ngal yimɓe mbawata fottude ngam wadde batuji mumen walla kumte haajuji men goɗɗi. Mawɓe sukaɓe fof ina potita e Dinguiral e on nokku ngam yewtude ɗon kala ko faate goƴaji mumen, goƴaji renno. E ngal heewi wonde kadi nokku ɗo beddaji puttiti, so tawi ko hakkunde wuro wiye Dinguiral wuro, so tawi ngal hettori ko leegal ngal askitine inde leegal ngal. Yeru, Dinguiral Jooki, Dinguiral Mbayla, Dinguiral Kakaɓe, Dinguiral Babou, Dinguiral Sisiɓe, Dinguiral Diadiaɓe Sileymani, Dinguiral Jeere, Dinguiral Jama. Ɗeɗo Dinguire kertani ko wuro e nder guri Fuuta. Jeeyaɗo e maggo walla janguɗo e maggo fof ina wawi andude hol kango. Dinguire limtade ɗo ɗe fof e heewde ko Dinguiral Juma ɓuri wonde Dinguiral mawgal daringal e laabi cili kewɗi. E ngal sowre Dinguiral wuro, to wuro fof wawi rendude e yogay kiwuji keeriɗi. E ngal tawe e gure fof walla e gure Fuuta fof kadi ko kanje fof jiidi lowdi ko waɗete e maggal. Ɗo ina moƴƴe dartoɗen ɗo seeɗa kolliten koye nder Dinguiral gotal jama ɓurɗo mawnude e wuro ngo ɗo dariɗo ko takko ɗon kadi duɗal jangirgal aduna ngal ne takki. Caɗele ngala e ngal koddigal hakkunde nokkuji ɗiɗi ɗi ponnoɗi woɗɗodirde kono gondi e Dinguiral gotal hono Juma ka e nokku ɗo fijeteɗo. Mawɓe wonɓe to Jumaɓe nde wino Dinguiral e heblo mumen arwaniwo, nde ɓe ƴeegno ngal walla nde ɓe jofni kala ko jangeteno e maggal, ɓe naati e daawal kellifuya ɓe gonti calɗi jama kono ɓe jejjitani ko ɓe janguno e maggal ko. Fuuta fof e heewde anduɓe rowroɓe ɗum meeɗa siicede haɗede ha e ñallangal hande. Mbele wona timmitodiral woni hakkunde Dinguiral e jama. Dinguiral koɗo ɗemgal e pine men e aadaji men jangete. Juma ko suudu rewirdu Allah, koma neɗɗo anda fina tawa mum, janga deftere Allah nde, so helli fama rewa Allah, tawa hay huunde daɗani ɗum e neɗɗagal mum hono no jangtorinoɗen ɗum downi. Ko ɗum waɗi ni sababu kala ceerno mo jiiɗa ina wawi ɗemgal mum bawal beñal, ina humpiti pinal rendu mum, kadi ina andi no Allah rewrete. Ma mbiya pinale diine koko teppodira sertani, ko kañum rendi e tafgo neɗɗo gila ina famɗi mawna mawnida hen. So mawɓe gasni julde jalta ndaro Dinguiral jama jewta e goɗelaji gurdam mumen. Dinguiral ina noote batuji jamma walla haajuji dendaɗi e wuro e keeriɗi ha e puttite mawɗe ko wayno kihiɗeji julɗeli, cente pelle pelle puttita e majje ngam mawninde ñalngu weltare ngu. ɗum ko ganditirgol ɗemɗiyankewol e werto leydiwol ngol ngarnuɗen e Dinguiral sogonga. Ina waɗi ɓurɓe jeyde Dinguiral e heerorade ɗum sabu wonde ngal nokku pijirɗo jewtirɗo jangirɗo. Sukaɓe ina paggo e Dinguiral ko heewi ko jiida tan e coftal ɓallingal, hono sipiroji e pijirloji ɗi rewɓe ɓe sukaɓe ɓe cuwa yuntude naatde hoɗande peŋatno, ina jima yelliji mumen fedde mumen worde walla goto yontaɓe e nden fedde. Ndin jimri ko ɓendudi beldi jaadude e duƴƴal kelle kuljinali e ngamri ɗoftindi duƴƴal ko ngowo o ko hunde welde ha ko foti ala. Ko ɓuri heewde e lowdi mayri ko gilli
ko kamɓe kadi ngoni aroɓe caata kelle jima ñarsina waali wuro en so ngarama saro ɓe manta mbiruji wuro ɓe pukka martaba mbiruji garɗi saro ɓe mbiya allah ne waawi koɗo sakko waali fawo dow walla ɓe pukka coftal ɓalli mbiruji garɗi sipireedi ɓe mbiya woro ndu reedu elle moɗɗo ñale